fudraade mi inde Allah joom yurmeede aduna e laakara jettoɗe godini jomiraɗo joom binde joom yurmeede huɓtitinde e heerinde jeyɗo ñalawma jobdeli diina ko an tan rewete ko an tan ñaguete ballal rewni min e laawol poccigol laawol ngol mbaɗɗa nemaji e dow munen taw wona laawol ɓen tikkanaɓe walla majjuɓe laawol maɗa yo a jaab ko fatiya piraɗo e ɗemgal pular garaten koye suratu walla simore wiyeten wonde amma yatasaaluna e ɗemgal pular mi fudorima inde Allah joom yurmede aduna e lakara holko ɓe namnodirta saaha foof koko fati e oɗo kabaru mawɗo ko ɗum ɓe dugdatno eɓe lurda kono ala maɓe gando e ɓoyata min defto kadi ala maɓe gando e ɓoyata beele min mbaɗanani moon leydi ndi bertanteri min mbaɗi kaaƴe ɗe no penɗi ni min tagiri moon ɗiɗo debbo e gorko min mbaɗi ɗoyi e moon ha pofto ɗon min mbaɗi jamma o ɓornanteri woni sutura min mbaɗi ñalawma o ha mbawon yaade e sohlaji moon min mahi e dow koye moon asamanuji jeeɗiɗi tekkuɗi min mbaɗi e dow koye moon lewlewal ilɓowal nangue min jippini toɓo e moon duule baɗɗe ndiyam ha heewi beele amin punna e leydi ndi gawri e leɗɗe kañum e sardinŋaji joɗɗi ñalawma pellital ñalawma ñawore ene jogui leñol mum ñalawma buutufal wutti gardo ton ko pelle pelle asaman o uddite hollira dame mum kaaƴe ɗe dirtine ɗe gonta kalasal jeyge nge ene hurɓa ene heppa ene faddo ko ɗo toñoɓe ɓe ɗoyto e nder jeyge ko ɗo ɓe lebtete duuɓe kitale e nder jannama ɓe dañata ɓuuɓol ɓe dañata jaam so wona ɗomka lebte caɗele e ko nandi hen jarameje mabɓe ko ndiyam pasɗam e mborti jobdele amen ɓurtata ŋakkata ɓe cikkanno wonde ñalawma jobdi ɓe cikkano ñalawma jobdi ine woodi ɓe cikkano ñalawma jobdi ine woodi eɓe pennanno ñande kala ayeji amen tawa noon kala komin jangtini on koko winda nden noon meeɗe musibbaji haqqillaji moɗon ala komin ɓeydanta won so wona lebte cattuɗe ko fati e julɓe golle mabɓe fof ko ɓural sardinŋaji e ñamanteri kañum e boombi poɗɗi duuɓi joom enɗe dariɗe e kala jarameje ɓurɗe welde heewa ha yiɗa rufde ɓe natata e nder haɓe nanata e nder aljanna haala bolle puyɗe walla haasidagal e fenade ɗum fof ko dokkal ummade e joomi mon faade e mon kanko woni joom moƴƴere nde gasata joom asamanuji ɗi e leydi ndi eko taga e hakkunde majji joom yurmede towde ala fof cuusɗo haaldude e Allah so wona e dow yamirore makko ñalawma jibrilu kañum e malikaji ɗi daroto mbaɗa sappeji ala kaalowo illa mo joom yurmede rokki yamirore tawa noon ko gonga tan on haalata on ñalawma woni gonga mo dogatako o ala ƴañorguel kala jiɗɗo yo moolo sere joomiko woni Allah min dentini on faade e ɗeɗo lebte cattuɗe ɓadiɗe ñalawma mo neɗɗo ina yiira guite muɗum
ko juuɗe mum mbanno e nder nimsuyew omo wiya hanino ɗo gonmi mi wonta leydi meeri o wasa hasbede. Bandiraɓe tedduɓe, Allah jarama on jarama ko musidɗo mon Djiby Ba yewtere men tataɓire e deftere firo musidɗo men biyeteɗo Kader Kane Kader Ka yewtere men tataɓire on jarama ko musidɗo mon Djiby Ba ha wawtugo gonga.